Tar. Cukude ngir ari do. An awara siyasa jono so mi ala non. Assalamu alaikum. So mi ala non. E bab to njida fom telfin. Fatmi ko woni ko fontade ma. Assalamu alaikum bab. Amir anyi dum wa alaikum salam. Alhamdulillah. Mbadal jam tan. Mawlum ni. Jor. Bismillah. Arsel. Jam tan. Alhamdulillah. Am tan. Mashallah. No aduno o hakkude mi jo ay wala dun. En pinan suba on aduno mabbe. Hakkude mi Allah wana gajar parce que wona yimmine do ko criminel uji. Min non ko yom fam pourquoi ne woni criminel ha? Nello sana haaldu siyasa sa huccire yimɓe yiidu men sa andi yimɓe toppirɗu men kono wona tan aɗa hangere ɗo bolle puyi e bab no mbaɗon tambe machallah ɗum tanni ko gorɗa ay mbaɗum ɗo a hoori min kam mbaɗumi hen tan de mbaɗumi hen de hoorde haalma de a natti wonde cukalel ka gorko mawɗo kelli faaɗo Allah noon wi ko kelli faaɗo hul Allah kelli faado toppito dewal ma Allah kelli faado wat ko kelli faado wadata ko non foti sa huli Allah a rewi Allah a rentima bonandeji ɗi goofiɗi a woppi kala ko cohluɗa sa wi Allah Allah wiyat ma ko bisimillah kono neɗɗo wonata ɗo hulani Allah rewata Allah nane goofi Allah ruttowi e Allah joomum joomum jomma wiyat ma ko balade sa witi kam jommino ma la khat non Allah wiyat ma Allah dew non wiyat ma sala pamaru e bab e orede ko manda sara adandim o ko baadete wondo yiptine odo o jeya bar macam wala baadi galle karosar yiptine modu ko modu wondo wallahi subhanallah jolo mawni Allahu akbar no badda arseli no galle jambol woni i no jinnabe am celli ndeysan machallah o en bayrindiri ay ko dum en bayrindiri fe mi boye ladde ne boye ladde kadi ko non ande ladde ne welani dum woni ko sugabe ngirnyitodo doga e min dihi jolay laade jolay kurtuji sa jeewi hande tan a tawata hakindade nde buri wallahi parce que ça yari ton te ladde nde ga fu hande wodindirade jaha ala liggey jodda ala liggey su boya ton jida atude donka yam ladde nde minen wonbe gaabe min wonto wonbe ladde be yo Allah beydube beydanabe amin sababu ni so wonana kambe ko heewi ngakkaldo so wonana kambe cadere kewadu kono kala hen gumminodo jogi fullo jogi faayida yihi wonko dañi te dañi de kadi jabani bonnudu ton jabani hebte ton wal feere arti ha do e wuro mum nen hande jinnamum nen kutoro ko di konni mashallah yo Allah wal barke amin wallahi wal barke ko kala o gonga wallahi ni musi la de welani ko no welani kadi kono dum don mujjen dido duwa wuci wallahi kay min do tan en mujji vraiment andi min do tan wallahi adadi mi boyi ton seeda wato foddi duubi jeegom ton to Amerique to ewa gila mbolem ton non be kalne mi halama ne jahami de kadi ka yaade kawma abu wallahi ko ngartum ko non mbimi alay sago mi aram wono do e korke he hay so mi wonani do ha lewru may gam taw mbido wono do mi ada indi kam koddim bande fota wodirdema wallahi wadi umuji min hande mi ala mi ko an woni nene gonga ko an woni baba wallahi di gonga ko le ka kawam non wawa wodirdemi ko le meltim min wadde mbimi alay sago e goldo lawol mi wawa ruttade taw mi wonani do e galle he ko le meltim mi joddodo e kawam ko le meltim wude e kawam kala ko kawam wawi nyamde mi nyamde mum ko yeri mi yarde mudum est ce que bibi non ko dum addimi do ko dum woni koydam est ce que mi wawa ruttade taw mi yiyanima wawa ruttade taw mi anda besmungu mi anda gurgulabam mi anda minirabam mi anda badirabam ale sago mi anda kala ko kureejam woni man yettude man dum est ce que dum do wonno koyde bibi ale sago mi yettuma adendi an njeyda koy malabe be Allah yidi be an koy ben jeyda wallahi nde tawno waawi miijaade ko miijida ko neddo malalu waawi wadde ko badda ko juuldo malalu waawi manano didirma ha joni yettinde ngal do bural e ngal do teddungal ngal badda moƴƴinde ngal yonngal baado maani weltima
hakkundam Allah ɓerdam ɓuuɓi Allah kadi ceerni ɓerdam ɓuuɓi Allah ne seedi ɓerdam nde wayi kono gonmi koye manandino ɗum ɓerdam nde waɗi firgo hakkundam Allah ɓerdam nde waɗi firgo waɗi galasére Allah nandi min ñaago Allah ko mbaɗɗa ko yo ɗum won ɓural yo won ɓural yo won ɓamtare e leñol ngol fof par ce que neɗɗo ko jokkata enɗam ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi kala jokko endam yo Allah jokko balde mum kala jokko tajowo endam o wi la tadkhulul jannata aqadi urrahim tajowo endam nata aljanna kala bonno endam nata aljanna an non ko badda ko wiyete ko jokkude endam wadde an ko yimbe aljanna jeyda badam weltinimama wallahi weltima no feewi Allah ne seedi bernam de buubi wallahi bernam de buubi no feewi ah bon wallahi mo wallahi mo yodde ko orundo ɗum woni haqqillam no feewi no a moƴƴini wallahi waɗi ko moƴƴi Allah ne seedi ko moƴƴi mbaɗɗa wawa yaade tan mi arani ɗo wallahi wawa yaade tan mi jokkodirani mo wallahi waɗi ko moƴƴi ko ni tan neɗɗo kam ala ko ɓuuri bandum tan min ka baɗam laaɓɗo cer yumma ko banam debbo laaɓɗo cer minen tan jiiɗi yumma e baba wadde so tawi o jibini ɓiɗɗo o yiɗi kam min mbami ko weltade so jibini ɓiɗɗo o añi kam walla min donki hawrude wawrude wiyete ko bone janiɗo hanan bone janiɗo hanan wadde kay bravo ma an yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere wallahi min ɓuuri weltade wallahi min hooram min kay mi welti ha wona kulli haala kulli haalin wallahi haala kulli haalin wallahi gorda ne mbaɗɗa e tan ɓe selde mawɗum ni dépense eyi salmini kono kam koɗo no mbaɗɗa mawɗum ni selli jam tan mawɗum ni alhamdulillah machallah o kono o ummi ko barmacci ɓinguel no mbaɗɗa barmacci aɗa selli jam won toon mawɗum ni ɓi banam debbo gonto no Huley ɓi Huley ndeyssan Huley karaw en ɓay celli waɓe celli wallahi mawɗum ni wallahi ɓaw ka ladde dépense wiya jeeya dépense musanno kanga ɗo yirtima kay kadi alayi Allah tan wawi tawnen ɗo de sino ɗo kam ala probléme Allah no wawi wona ɗo mi poche ma ala haydara ko wawi woɗɗude ko tan mbiya wat ko ya ñawli awa pora ha ɓoya seeɗa gara ala ñalawma gasi eɓe kono noon ko ɗo joni ala baw galle ñawli han kadi ɗo hay sa ala tan mbiyata kadi mi ƴewoya feere kono ñawli wala kono ɗo joni de kam ndewe kono elle ala ko woni ɗoni addu tan mbiya ƴeew ay ko won toon ko mi yawani addu tan ko won toon ko mi yawani addu ndode ko ngel ɗo ɗum nder woni lagugo ala jaggu ɗum ɗo ma ala jaggu ɗum ɗo ma gallam garmi ujunnaji nayyi no woruno ɗo de gallam hande de salle je a jaggorano kawɗo gallam min kay to ɗo ala o jaggatano o jaggata kay cewda ala wona ko badiragel ma wallahi ko baɗi kay ko faala wallahi a waɗi no moƴƴo waɗata ni a waɗi kadi no kumtowo haajuji waɗata ni andi sukalel golo bone jontaɗo so ari e galle yiiɗon mana ne didirno ha joni ko ganduɗa ko ɗum ɗo de fewani fewnat siɗon ko moƴƴani moƴƴintu siɗon ko andi ɗum ɗo ne jogori jibbinde probléme asal ubba an kan wonda wona wonde gimmi mbeɗa ƴewma tan noddumi tan ha tampumi hay goto wiyanimi ko jeyata daro har noon botteski o saaha satala ka o saaha foof a hoccat ka payaji ana sumi famani gorko ma de ana sa wattani yerta satala he mbeɗa yeray sa mi famande demmoɗo killifaɗo wori gorko mumare toñel hande no welde hande jewtira saɗa wawi dañde wutte goruji belnañiji ma ɗi ha beela hande kumtari waɗat e galle kejjari waɗat gacitari waɗat bottari ɓe hande babgal timi boy o haalat ɗum fayda dow haala ɗum nane nayyi mbawde feere koye ɗuuri i wona ken dañmi kono ba ɗum baba galle garɗo ɗo kanko tottimi ujunnaji nayyi nani dépense bar maccal
Allah weltima bayde nawmo suudu ma to eyi o fofto wona ka korde eyyi comme korde eyyi moƴƴi wadde ha ko jiɗɗa humtade noon ko waɗa fof min kay kala ko waɗa e galle he kala ko ñamro baba yo mbaɗ guertoɗe kala ko ñamro joni kay nangu hunuk ma tan nangu hunuk ma wallahi nangu hunuk ma hanki kumtade ndi welani ni hanki eyyi nangu hunuk ma hanki kumtade ndi welandi nangu hunuk ma tan joni kay nangu hunuk ma nangu hunuk Allahu akbar masha Allah woro yo ngel boyiri ni tiidi berde koy ujunnaji nayi dépasse ujunnaji nayi masha Allah e Allah joomum ya wurnam ngellu no mi haalma ngel ari ko wallude men ndu lewru kono Allah ne seedini ngel ko ɗum ngel o an ko Allah duñma yarga Allah poɗɗon Allah wiima ya arɗo ballami lewru korka ndu nde tawno Allah ne wi'a koko longuinma o wima yah dog yahata kawma Abou ballamo omo wonde sugñaɓe eyyi mbeɗa wonde sugñaɓe par ce que sugñaɓe gondumɓe ko weeti wiyatani dépasse ebono goppi ha weeta dépasse goppi ha ñawla seeɗa kam ha wooda ko ɓurti walla wooda ko ari kono jewɓe jinno kadi hande ko hersindemi probléme ñalla e galle he walla weeta e galle he oɗo kisingel ɗo cukalel ferima probléme o kono mi Allah wona gajade koone daɗɗo malamo hande kam joni kay fatmin mi yaha mi ƴiwi ha monsieur Mbow kadi so tawi omo ɗon ƴewa waɗi ko gonɗa birigo wari la ilaha illallah saɗa yiilo jawdi yataw ndi yiilo ma en dañi koko o sa fote makko tan anda ɗo wona kecce yew arongat famdemo kam o ɓi wule o ayi yew nde wayrato ɗon e ndeysan no guel foti ala no guel foti nden joni woni sagat mum wonnaɗalla bima minen korka men hikka wimi hikka kay dif kay hi wayde bas en malama kay joni kadi aɗana yaade oto poykil fof de ay nangu hunukuma ittu hunukuma yam de oto poykil fof aɗa andi kala ko jeeta mbaɗami gertoɗe ƴeewoyanmi joni ala mi salahi ɗum gertoɗe wat kumtari weli ƴeewa salat kono wona nayde fof kadi wona nayde fof ala ko ma gasa wona wiide bina ɗe ceere nde kaada ɗe kay so mbuɗarti hen a yiyata ɗe mbuɗartay mum ɗeɗo ujunnaji nayyi ujunnaji nayyi dar no moƴƴi ay ujunnaji ɗiɗi dendude ay tuga tan bibi ala ene wonde ujunere seeɗa nayyi ko nayyi ala guli ngala jeddi goɗa ɗum ɗo somi joni sal jeewi oɗo boykil fof heddu hen pour janggo ala mi sodata hen neɗɗo ma waɗa économie liɗɗi maayo salade anani pompiterre basalle kalis kay baɗari haare jungo maɗo dañi pon liɓar tew eyya lawol jam jangi sonnora men ko samanani